Ko ɗum tagma hertude me o duniya. Ñande jottiimi fof koni kam. Kono ko Fam Mamma. Mbeɗa yiɗani hay gooto meeɗa añaani. Mama Touré, Jeewo Ibo, o wiino gorko makko o esi ko o waɗi kaŋŋe ɗo, o waɗa tem. Banndiraaɓe heɗotooɓe Radio Kokoriko International, on calminaama, on njuuraama, on mbiyaama bisimilla mooɗon e Kokoriko International. So meere meere jaɓi suddi wurtini si jibini ko haydara jibinta. Kaale haala mi mofta jawɗam. Wona goonga nder hakkillaaji makko kala en. Ari ɗo e innde Radio Kokoriko International ko musidɗo mon Yaya Alpha Dia. Ñande mi waawa dem, ñande en daani nde no yamɓe tampi. Leptine ko e dow bobo mo sakimi. Ɗo henna e Paris hannde jooɗiɗen, eɗen kuccodiri e musidɗo meɗen président Youssouf Athie, jooɗaniiɗo Kokoriko International to henna e New York. Alhaji Dembe, albarka. Woɗɗani Ama Samba Sall, New York. Jarama. Ko goonga wayrondiraama, kono ɓerɗe meeɗaani seerde. O noon Kokoriko International, wayi kono miijo, wayi kono henndu, ɗo ngonɗaa fof ko e ma wondi, e minen ne kadi ko e mum min ngondi. Won noon hoddude ɓerɗe ɓuri hoddude galleeji. E min ɗoon, bisimilla mon e Kokoriko International. Dia, ene goto e kamɓe wonno, ko debbo nana jewni New York. Ibrahima Oumar Kane, Adama Yaya Yaami, Anndiro mbaɗa yiɗma debbo, ɗum tagma tan nde mi jamma e bendaani. Mbeɗa jottiimi fof koye fanna. Ɗum ɗo ko yewtere mon adaniire ummaade ɗo henna e leydi mbiyeteendi France, woni hitaande 2017, ene heddi e 2017 to henna e nder Amérique. Minitaaji 6 njiɗɗen waɗde ko nde ɗo hitaande, 2017, émission puɗɗiiɗo mo ngannduɗaa fuɗɗi ko e 2010, 2016, gasoya e 2017. Ɗum noon ko Youssouf Athie heedani en to e bannge ma, en ndokku mo jooni o salmina banndiraaɓe. Ganndule gila mum kay ko tawi foy nanngude sankide weeɓaani. Gannde gila ancata so giɗo ene tikka. Giɗo ancata so giɗo ene tikka, ɗum ɗoon ko musidɗo meɗen Samba Madi Gadio, yo Allah yurmo mo, yaafo mo. Ɗum noon Ceerno Athie Youssouf, bisimilla ma e Kokoriko International, radio ma ngo ngannduɗaa kadi ko e fuɗɗuɓe ɗum jeyaɗa. Bisimilla ma. Ceerno Youssouf. Ewa, Ceerno Youssouf Athie, ma taw en keɓaani mo taw, ko to France to, ko to Amérique to woni, ma en ƴeewto mbele en keɓan. Ceerno Youssouf. Mbeɗa jottiimi fof kono tan ma. Ah, Bubuli, o naati saalo, kadi ko ñalawma janngo, bonna en donna. Balɗe ɓesdaani, debbo mo coyni mi fof cikkanmi ko haa. Mbaɗa ɗaɗaade min mbaɗi mi gine kecce. Min nayi sogo nange ɓilli cikkanmi ko haa nani. Ɗum noon, musidɗo ma, musidɗo men, Athie Youssouf, bisimilla ma e Kokoriko International. Ceerno men Yaya, jam, hiire men, musidɓe heɗiyankooɓe men, to mbaawɗen wonde e joɗɗe ɗe fof. Min ngarti salminde on, e kadi e bismaade on e radio men ngo ngannduɗen, radio men mbiyeteengo Kokoriko International. Hay so wonti en mbayri naneede, en mbayri heɗeede, firtaani ko en mbayri yiidireede, nde wonnoo no wiirni en nene, yimɓe njiiɓirta koye ɓerɗe, ko koɗdi. E ɗum noon eɗen nganndi kadi 2016 e yehi, walla mbiyen nana yaha, e 2017 mbiyen ari, walla mbiyen nana ara. Nde wonnoo so tawii en mbii yehi, e wone doolaaji, hannde oɗo sahaa ngonɗen koye 2017, e wone doolaaji kadi haa jooni ngonɗen koye 2016. Kono tan, jengi jengi ko fof ko yahata, nde wonnoo kadi eɗen nganndi alaa ko rewata aduna o hannde ne, e fof fof wiyetee ko weeɗi, ƴettete ko natti. Ɗum noon Ceerno Yaya, min mbaawa kadi waawde haalde e banndiraaɓe hannde ne, haalde e denndaangal leñol ngol, e denndaangal kadi hettunooɓe en, e mbaawen kadi wiyde ɓe kadi banndiraaɓe juulɓe e banndiraaɓe kadi joom diineeji en, to mbaawɗon wonde fof, min mbiyon yen njuul mo wuuri. Ay sago jullaare ni. Wonɓe Allah waɗi njuuli e rawane 2016, kono noon Allah tawtani ɗum en 2017. E so tawii en ƴeewi ɗoon, en ngannda tan aduna o ko haydara ko woni, e nde wonnoo huunde fof ko mbeɗi yeytete ko natti. So ko tawi eɗen kaala kitaale, eɗen kaala kanngo kitaale, e laabude kadi ciftoren heen jinnaaɓe men, ɓe ngannduɗaa ɓe nguurduɗen, e wonnooɓe heen, e ko ngannduɗaa ne ko waɗɓe fayida no feewi, fayodinɓe, e kadi ɓe mbasɗen, e yaaɓe kadi kañumen nootiyaade e joomum en. E nde wonnoo nguurndam wonaa haa abada, e kadi maayde ko farilla, neɗɗo fof ko waɗa ɗum ko damal udditingal denndaangal neɗɗo fof tagaaɗo. E ɗum noon eɗen mbaawi wiide ɓe, kamɓe ne kadi yaaɓe ɓe, yo Allah yurmo ɓe, yaafo ɓe, yalla kadi haarno ɓe aljanna, ko ɗum woni foftorde maɓɓe. E kadi yo Allah moƴƴe maɓɓe, enen kadi heddiɓe kadi, yo Allah hedden kadi ko juuti caggal maɓɓe, ken kadi e baawal waawde rewde Allah, waawal kadi moƴƴinde kadi, e moƴƴinde kadi denndaangal leñol ngol, e moƴƴinde kadi denndaangal wondi ko wondi, e nde wonno wonaa huunde weemde no feewi. Kono tan, eɗen ñaago ɗum Allah, ñaagoɗen Allah. Ko ngannduɗaa heen ne foti wonde neɗɗo ko ina maade, ko joom tew ƴiiƴam, no wiyetee ko, en nganndaa ko balɗe, en nganndaa ko toon, en nganndaa ko mali. E ɗum noon moƴƴi tan, moƴƴinen e jikki, e moƴƴinen kadi gondigal, e moƴƴinde kadi koddigal hakkunde men e denndaangal banndiraaɓe meɗen, e sehilaaɓe woodaaɓe, e sehilaaɓe ɓe ngannduɗaa heen ne, e woodaaɓe, e kadi wondaaɓe, e woni heen fof kadi eɗen mbiya ɗum kadi en njurmo woni, eɗen mbiya ɗum kadi nde yarno kadi yaafo. E nde wonno ko wonduɓe mbaddata, ko wonduɓe ngannduɗaa heen pegginirta, e ko woni heen fof, joomum fof gooto ne foti naamndaade goɗɗo on yaafuya, e nde wonno wonaa huunde weemde no feewi wuurtoreede e nde ɗo hitaande. Ɗum noon, musidɗo men, ceerno men Ceerno Yaya, ko juuti en mbaɗaani ɗiɗo heen nene émission ngaji, woni ɗee ɗo jeewte. Kono tan hannde kadi Allah waɗi en ngarti e radio men, en ngarti e kadi ko ngannduɗen, ko mbaawɗen, nde wonno huunde nde heen nene, hay so mbiya ko renndaani. E kono tan no mbiɗa ni heen nene, njeyɗen ko yimɓe ɓe ngannduɗaa heen nene, adiiɓe walla kadi jaaɓe sosɓe ngooɗo radio heen nene, haa kadi ngo waawa kadi naftirde denndaangal banndiraaɓe heen nene, hettotooɓe en, e kadi waawɓe kadi addude ballal mumen to bannge jeewte, e to bannge keɗugol, haa mbaawa kadi rokkude en heen kadi ko foti hokkeede heen ko enen. Nde wonno haalde nde heen nene, goonga ni weeɓaani, kono heɗe mbaawi kadi tiiɗaani, tiiɗo heɗaade nde heen nene, heɗo kadi no faamirte, kadi so faamaama kadi wonde kadi ko naftora heen. E nde wonno ayaawo ko habrirde, ayaawo ko yeewtere, e nder heen geɗe keewɗe nana nder heen, ma jeewte keewɗe kedde heen, ma jeewte keewɗe kadi mbaɗe heen. Kono noon moƴƴi ko heen nene ko waɗte ko yahata to ko nafoore. E nde wonno so wonti yeewtere ne yeewtere, yahata to ene jogoo ngartam. E ngartam noon ɗum woni ko ƴeewre, ɗum ko ƴeewete, haa waawa noftude heen leñol ngol enen. Eeyi, ceerno men, ceerno Yaya, no mbiɗa ni heen nene, en njooɗi ɗo koye dowla New York, wiyeten États-Unis d'Amérique. Eɗen njiɗi kadi kala ko noon ngooɗo radio yeeso, woni radio men Kokoriko heen. Surtout par jooni koye hitaande hesere, hitaande 2017, en nganndi geɗe keewɗe mbaɗi e 2016. Geɗe mbaɗɗe faayiida no feewi, geɗe kadi ngannduɗaa heen nene, teskiiɗe no feewi, gila e ko mbiyeten faggudu walla ko mbiyeten geɗe goɗɗe ngannduɗaa heen to bannge politique walla to banngeeji goɗɗi social, fof waɗi e nder 2016 o heen nene. Wonee ko mbaawɗen kadi sifaade, wonee kadi en mbaawaa sifaade, walla ko mbaawɗen ko teskuyaji. E mbiya kadi ko ɗo 2017 garoowo kadi, Allah anndi ko addata, Allah anndi kadi ko jogori ɗum wonde nder heen. Kono nag ko wayno dowla Amérique, eɗen mbaawi wiide eɗen teskoo heen e gargol ko hono oɗo président mo ngannduɗaa heen nene cuɓaaɗo ko ɓooyaani, woni Donald Trump mo ar ɗo e janvier, 20 janvier, inchallah, e ƴeftude laamu e dowla Amérique. Ɗum noon ko événement ji ngannduɗaa heen nene, ɓurɗi kadi teskeede, ɗi ngannduɗaa heen nene, ɓuri fof ene foti faamde ɗum, ene foti kadi fijde ɗum, foti kadi anndude ɗum. E ɗum ɗon jeyaa ko e nder 2017, ko huunde awaniinde, wonde important, wonde e nder 2017 ɗo e wona Amérique. So en ƴeewii kadi e nder 2017 o kadi, eɗen mbaɗi kadi ko huunde ngannduɗaa kadi matondirde kadi e oɗo président Barack Obama, gardunoɗo ɗiɗo leydi woni dowla Amérique, kono tolno hannde e duuɓi 8, kanko ne kadi eɗen mbaawi mo rokki laamu ngu, kono oɗo wiyeteeɗo Donald Trump laamotoɗo leydi ndi heen e nder nayi garoyooji, inchallah. E ɗum noon fof ko geɗe teskinɗe. Eɗen nganndi kadi kanko ne kadi mo naftata histoire nde wonno o laamiima leydi ndi heen, en njii kadi laamu kadi won geɗe keewɗe ko mbaɗaaɗe duuɓi 22. Kono tan, élection ngaji jewtuɗo ɗi henne e nder lewru décembre henne, ene wayno o gañaama ni e nder ko wiyete henne cuɓugol henne hooreejo leydi ndi henne, hono oɗo musidɗo biyeteeɗo Adama Barrow. Kono tan, ene wayno haa jooni o jaɓaani taw waawde ruttaade e wiyde, haalde ko ma taw ko fuuti walla ma taw ko huunde ngannduɗaa henne nde fotaani wonde, e ko o juumi e waawde ruttaade e denndaangal ɓesngu Gambinaaɓe pour haw kam rokkit laamu henen oɗo musidɗo biyeteeɗo henen Adama Barrow. Kono tan, nan ɗoon, ngannduɗaa taw ko woni nder piɓeeji keewɗi nan cakke, piɓeeji keewɗi nan mbaɗe, en nganndaa e nder ɗum seeɗa o fof ko woni laamu ko wiyetee heen. Kono tan ko wiyetee kala ko laamu kadi yo laamu jam. Nde wonnoo en njiɗaa fitina, fitina moƴƴaani, ene waawi jibinde geɗe goɗɗe ngannduɗaa henen, en njiɗaa e nder diiwaan o henen. Ɗum ɗo fof ko e nder 2017 henen, e jiirten no jiɗi men, so tawii Allah waɗi en wuurɓe e selluɓe, e min mbaawa yiide geɗe heen keewɗe heen ngannduɗaa henen ko huunde ngannduɗaa, kono hoodere ni e lewñe en cuwata yiide ko laaɓi heen ko enen. Ɗum noon, musidɗo men, ceerno men, ceerno Yaya, so ko tawii henen aɗa walli heen e haalirde henen, aɗa rokki en kadi on nuttu kadi, amma kadi fofde seeɗa. Cikkan mi kaalay. Nde baafal o rokki fof yo on njettiima. Baafal fuɗɗaama tan mino nder suuda. Nene ñaltumi wubba feere, nene ñaltumi wubba feere, mbaadi mi gille. Mbaadi mi yontaani ma noon ala mi tinne. Ɗum noon, acce Youssouf, to ngonɗaa to Amérique to, emin calminma, min nganndinma kadi musidɗo men Ceerno Souleymane Dia, kañum ne kadi nana e ɓoggol he, e kanko e Dia Abdoul en, e Ali Niang, Boubou Demba Sow en, Fatimata Lam en, Malick Saw en, ɓeeɗo fof koye ɓoggi he naatiri. Emin mbiyaɓe kamɓe ne bisimilla maɓɓe, Kokoriko International, so Allah jaɓiini kadi, gooto ma fof ma en ndokku ɗum konngol, wooda ko welli heen so Allah jaɓi. Youssouf Athie, bon, a haali no kaalirɗaa e bannge Amérique ni, woote o no yaari ni, kono kadi a haali bannge Gambie o, bannge Ghana o ne, holko mbaawɗaa haalde e bannge Congo, holko nanɗaa heen? Bisimilla ma, Youssouf Athie, président, gonnooɗo président Pulaar Speaking to e New York. Bisimilla ma. Eyi, leyɗeele keewɗe, e mbaawi wiide e nder 2016 o heen ne, geɗe keewɗe nani heen, ko wiyetee heen ne, ngannumaaji e geɗe ngannduɗaa heen ne, laamuuji ɗi heen ne, ene peddondira. Kono tan, eɗen mbaawi, so en ƴeewi ko adii men yaade dowlaaji goɗɗi, ma yataw dowla mo njeyɗon o, woni dowla Mauritanie. Yeewtere mawnde waɗi toon ko feewti e cuɓugol geɗe keewɗe, ko wayno cuɓugol heen ne, enen mbiyata mairie uji, walla ko cuɓugol ko wiyetee heen ne député, woni suudu sarɗi. E so tawii en ƴeewii ga hay cuɓugol hooreejo leydi heen ne, aɗa anndi waɗi seeɗa nguubu ngaadi wiide kanko oɗo heen ne, wonde président hannde Mauritanie o heen ne, o foti kadi wiide kadi o ƴettiri laamu. Ɗoon noon kam, e yimɓe fof e nder yeewtere nde heen ne paami kanko oɗo sahaa o wonaa jahoowo to bannge suɓngooji. E ɗum noon, ɗoon kam ene waɗi ɓerɗe yimɓe ene neeƴi. Kanko oɗo président Aziz, o fotaani yaade walla jogoraani yaade to wiyetee suɓngooji gartol leydi, inchallah, ko waɗata e nder 2017. Kono tan kam nden udditaama, affaire laamu, ɓuri ɓe mairie uji walla affaire ko feewti e suudu sarɗi, woni, ene mbiyata ka congrès. Ɓeɗo fof, inchallah, e nder 2017 o enen, woni ngannduɗaa enen fodde waɗoyeede e ko ɓooyata, inchallah. Ɗum noon ko dowla men, dowla Mauritanie. E so en ƴeewi kadi, ga bannge Sénégal, ene wayno woni caɗeele seeɗa.